Yo Allah waɗu barke Fuuta Jallo, okra Alhaji Sellu Laamu, okra balɗe cella, Elaaji Sindel Ba, amin. Rabbi samawati wa ma fil ard. Allah, mi torike ma Allah, mi fattike ma e Allah, ko an waawi, ko an jogii. Ittu ka bawgal ma, ka moƴƴere ma, ka doole ma. Ɓay miɗo anndi pellet sa tora ma jaabinay. Ɓay pellet miɗo anndi ko a yurmeteeɗo tagoore ma nde. Rabbi samawati wa ma fil ardi. Ittu ka bawgal ma, ka moƴƴere ma, okka Pullo Fuuta laamu. Okku Alhaji Sellu laamu. Ya Allahu ya Rabbi. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. E mi yewtay ɗo yewtere enen jeune on Dalaba. Mi yii docteur Doucouré no waɗa ɗo goɗɗum. Mi ko hawni, hinaa ko moƴƴi. Yiyete docteur Doucouré ko duwa ko. Docteur Doucouré, mi yii no waɗa ɗo campagne, onon e Bassir Diallo, ministre de la sécurité on, hella telen. E Dalaba, soi-disant, Dalaba wi oui à la nouvelle constitution. Ɗa anndi, si ɗa wondi e ɓeynguure ma e nder suudu, hay ɓeynguure ma nden, si ɗa wondi e maɓɓe e galle goote, e ko yimɓe ɗiɗo fawtiɗaa ton maa gooto pet, ɓeya fow a fawtaaki ɓe, anndaa ko honno ɓe wuuriri, a anndaa ko honɗum woni ka ɓerɗe maɓɓe, a waataa ɓe, c'est-à-dire, ɓe woniraa sabu ma nder ɗon. Si ɗa yewtude konngol, ƴettu e innde ma, maa e innde mo wonɗaa ñamminde on. Wota ƴettu konngol e innde ɓe a anndaa fii mum, ɓe a alaa ñamminde, ɓe a alaa fawtaade. Fii tun ko an woni njano on ka galle ɗon. Hiɗa waɗa nana njano, hiɗa waɗa njano, hiɗa teddina ka galle ɗon. Mi yii docteur Doucouré no wiya ɗo nouvelle constitution Dalaba, oui. Oui, oui. Docteur Doucouré, si no wooleede nder diiwe ɗen jeenay Dalaba, Fuuta Jaloo, Dalaba no mari diiwe tati. Si no wooleede marduure Fuuta Jaloo nde, maa piiji Fuuta Jaloo no anndira, épargne Dalaba e mum, Dalaba anndaa ɗum. Hinaa non ɗo kadi fuɗɗotoo. Dalaba no mari diiwe tati. Keebaali, hiɗen marno ko Alpha Moussa. Dalaba e ka Kankalabe, hiɗen mari Alpha Madu. E Fugumba, hiɗen mari no ko Alpha Mamadou Sadio. Yimɓe mokobaaɓe teewɓe, dartinooɓe fii no Fuuta Jaloo yaara yeeso. Miɗo sikki si no wowleede fii geɓe ɗen, ko Dalaba marnoo ko e nder Fuuta Jaloo, hari hay gooto jogaaki. Parce que ville on Kankalabe taw, si goɗɗo raɗaama e nder Lagine fof, maa ko o bonni wo ko o bonni, so raɗaama, so hewtii Kankalabe o memetaake. Ka ville ma Alpha Mamadou, ɗon o memetaake ɗon. Fugumba, ko ɗon ima almaami on taarante. So taaranaama ɗon balɗe jeenay, mi sikki tun ko balɗe jeenay, haray hiɓe e nder Fugumba. Ko teddungal mawnungal non, haa hannde ndun suudu no ɗon. E jooni non, onon aron ɗo, haa hannde, depuis en 1958, politique no wooleede. Gooto heɓaaki Dalaba, wi'uɗo no laamii Dalaba, maa wi'uɗo no hikkina yeeso Dalaba, associiɗo e pouvoir, mi yi'aali taw wonɗo warde jibinande Fuuta Jaloo nde. E onon on ari ɗo, hay si goɗɗo ari wowli, o wowlay woni innde makko, o wowlataa innde Dalaba fof, parce que ko konngol teewgol non, ko konngol, c'est-à-dire teddungol ngol. Wonande jooma hakkil. Onon non on ari ɗo, o wii ɗo Dalaba wii ɗo jokki mobilisation, onon ministre de la sécurité on, wii Dalaba wii nouvelle constitution. Mi torike on, mi jeeji on. Si tawi ɗon faala e maafe mon tekku, ɓay ɗii duuɓi feƴƴuɗi fof maafe mon on alaa tekkude, si ɗon faala yo tekku. Si ɗon faala heɓude otowal, maa si ɗon faala heɓude innde ɓuri ni, yewte e nder innde, yewte e konngol hoore mon e hoore ɓeynguure nde wonɗon ñamminde nden. Yimɓe ɓe wonɗon ñamminde ɓen. Woto wowlu innde Dalaba fof. On mara droit wowlugol innde Dala Bafo. D'ailleurs, d'abord, si tawno min konngol lan no ƴettene toon fewndo ɗo, hara konngol lan no ƴettene, ɓe ittayno on taw président de jeune Dalaba. Mais wi'a wato wonu, c'est-à-dire wato on sutanay mo faalɗo wo ka nder, ka politique, on faala on jokkay mo faalɗo wo, ça c'est pas de problème. Mais on alaa droit argo wowla innde Dalaba fof fii ɗon halfina on poste ɗon. On alaa droit argol wi'a, c'est-à-dire Dalaba fof wi'i huunde, sabu hiɗon jogii kun poste ɗon. On alaa on droit. On alaa ngol konngol. On alaa ɗen doole. Anndi siɗa yewtude haala, sa waɗaama yeeso, siɗa yewtude o haala, suɓu ko yewtaa. Suɓu ko, c'est-à-dire, ko bewɗaa wo ko bewɗaa, maa ko, c'est-à-dire ko weltiɗaa wo ko weltiɗaa. Suɓu ko yewtaa, anndu ko yewtaa, anndu ko waɗaa. Wata hotto tun wowlaa, ta hotto tun ukkoɗaa e mum si weltingol goɗɗo. Hiɗon waawi wowlude innde Dala, yo waawi wowlude innde famille mon on. On waawi wowlude innde mon. On wi'i oui, oui, nouvelle constitution, y a pas de problème. Mais on alaa droit argol inna oui Dalaba, Dalaba fof wi'i oui nouvelle constitution. Parce que menen taw, marɗo haqqi reconnu sa o wonɗo la Guinée ɗo, c'est un mercenaire d'abord. Ina président jo, menen na o président amen. C'est un mercenaire wonɗo warde yimɓe ɓen, wonɓe warde jibinande Fouta Diallo, alleeva jibinande Fouta Diallo, tortira jibinande Fouta Diallo. Menen men wata wiide on ɗo wuujo. On constitution mo no wowluno taw, menen haaju amen alaa e on constitution, men anndaa fii constitution hannde, men anndaa fii constitution janngo. Ah, donc siɗo wowlude, wowle innde mon nden. Si tawi na ɗum, miɗo tori jeune Dalaba fof. Ko waɗugol réunion, itta docteur Doucouré ka président des jeunes.